Anndu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Subalo Matam, Lumbol Samba Abdoul, Paté Gallo, Lobbutu Ibrahima, Wuro Ali Gueɗel, Fasudeɓe, Diaka Moji, ko on waktu yoni ha to haalirde Demet. Kabaruji men coftal ɓalli, puɗɗortoɗen ko to dowla Mauritanie, kalen e kawgel Darel Barka to France e Espagne ko Ceerno Seydou Ba. Musidɓe tedduɓe, woto goɗɗe, joni joni jaajnoɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen goni amde 23 seeto 2018. No mbirnoɗen e gardidi kabaruji meɗen, puɗɗortoɗen tigi ko to Nouakchott. Kalen e kawgel Darel Barka fetti hanki kawgel Darel Barka to stade mom Sidi Nour. Wuro Ali Guelel ko kañum tigi huccitno e Sinthiane Jama Alwali ko Wuro Ali Guelel fooli loggel gotel e ndiga. Waktu ɗiɗaɓo o ko Wehda huccitno e Diatar ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. So weli Allah aset paaɗo ko Rigba huccitta e Darel Barka, Munduwa e Rewo huccitta e Donnay. Kettoɗen Ousmane Siley Camara kalfinaɗo ngel ɗo kawgel. Allah jarama, a jarama, Ceerno Gelaji Sow. Ko weltanade weltare ɓiɓɓe fulɓe. Caggal nde ngarɗon kufrude tournoi mo commune mo Darel Barka mbaɗo ɗo e Nouakchott, ɗo to Arfat Seydou Nour. Hono guri dañɗe ɗe tawtorede oɗo tournoi ko ni ɗe cifiri. Sinthiane Jama, Rigba, Donnay, Munduwa e Rewo, Darel Barka, Wuro Ali Guelel, Wihde, Diatar, Thielaw, e Mboy. Hono guri nangidirnoɗo e kihiɗo ko Wuro Ali Guelel nangidirno e Sinthiane Jama, Wuro Ali Guelel fiiɓe goo e ndiga. Wihde nangidirno e Diatar, ɓe mbaddi goo e goo. Hono, so Allah jaɓi, samedi garowo foti nangidirde ko Rigba contre Darel Barka. Match ɗiɗaɓo ko Munduwa e Rewo foti nangidirde e Donnay. Allah jarama, on jarama. Haaldata e mon ɗo ko Ousmane Siley Camara, président de ce tournoi. A jarama, merci. Seydi Camara. Ha joni keddotoɗen ko to dowla Mauritanie, kalen tigi e juncude quart de finale, kawgel gorgol 2018. Ñande 21 seeto, tokomaji ko kañum tigi huccitno e jowol. Ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel, caggal ɗum ɓe jeehi tigi série woni faw petta. Ko togomaji foliɓe loggi nayyi e gotel. Ñande 22 seeto, Likseyba gorgol ko kañum tigi huccitno e Silla, ko Silla fiiɓe loggi ɗiɗi e gotel. So weli Allah, miñiraɓe jaaɓe hatirde ko ñande 28 e 29 seeto. Racine Club mo Kahayɗi ko kañum tigi jogori huccide Liman Sport mo Kahayɗi togomaji huccita e Silla. Kettoɗen, suɓiyanke Silla ƴetti haala makko ko Mohamed Marega. Ko assalamu aleykum, mi salmini mon onon fof. Bon, kadi fof match o vraiment weli, weli no fewi kadi, min tampini par ce que ce n'est que normal. Deuxième mi-temps o, Likseyba ɗino hawri ɗum waɗi changement maɓɓe ngari, ngardi e doole. Mais à la fin, min dañi tan koye match o ko yaari ɗum waɗi min ala ko min kadi so wona min fini. Kono Maroc ni tan Allah haajiri ko no wawi waade fof, mi yettima no fewi kadi, mi yetti Likseyba vraiment. Match o weli hannde, deeƴi supporter fof. Kabano ala duko, ala e dara, ko meilleur match kam vraiment. Ɗum tan woni ko haala men. Ok, merci ko wati haalane mon ko entraîneur Silla. Allah jarama, jarama Seydi Marega, sen gumima to dowla Mauritanie, ko ɗon tigi ndewten, jeyen ha to Espagne. Jaɓɓoɗen, Ceerno Saydou Ba, o haalan tigi, ko fati e coupe mo roi mo dowla Espagne. Yawour Seydi Sow, Ceerno Gelajo Sow, jam ñalle mon, hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, Seydi Sow, Ceerno Gelajo Sow, jaten ko ha toon to Espagne, jaaben nen lamorgo leydi Espagne woni Madrid, ngam haalde ko fatino e oɗo Coupe de Roi juɓɓinaɗi ñande aset 21 lewru sept hitande 2018. Séville ko kañum juuduno e FC Barcelone, ko FC Barcelone heɓi folde ɓe oɗo final luggi joyyi e wondude e ndiga e nder ɗiɗon luggi joyyi e 14 hojom, walla mbiyen minute ko Suarez marki but gadano e hojomaji 31 ko Lionel Messi ko kañum marki but ɗimmo o e hojomaji 40. Oɗo biyeteɗo Suarez marki but tataɓo o e hojomaji 52 ko André Ines ko kañum marki but nayaɓo o Caggal ɗum e hojomaaji 69, penalty tira ko oɗo biyeteeɗo Philippe Coutinho marque but battaniiɗo o, woni cinquième but. Ko oɗon donc ko FC Barcelone kay heɓi folde Séville loggi 5 e wondude e ndiga, ko kañumen kay nawi oɗo final mo Coupe du Roi. Ɗum noon ma en njaaben koko fatino e Liga mo dowla Espagne, ma en ngartu heen so geno haaji. Eyyi, ko noon tigi Seydi Ba, kalaten tigi ko haala Liga mo dowla Espagne. Seydi Soh, Ceerno Gelaajo Soh, ko noon tigi njaabanten kadi ko toon to leydi Espagne, kaalen koko faati e championnat walla mbiyen Liga mo dowla Espagne. Ko faati e njeñcudi juɓɓinaadi ñande aljuma, aset e alet, ko faati e ñalngu 34 ɓiijo ñande aljuma, ko FC Leganes ko kañum tigi jaɓɓino La Corogne, ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Ñande aset ko FC Valence ko kañum tigi haa toon to Celta Vigo, ko ɓe mbaddi ko ɗekki 1 e 1. Eibar ko kañum huccitno e Getafe, ko Getafe kay heɓi folde Eibar e galle mumen loggel 1 e wondude e ndiga. Ñande alet ko Atlético Madrid ko kañum kay jaɓɓi oɗo équipe biyeteeɗo Betis Séville, ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Alaves ko kañum yehi haa toon to Las Palmas, ko Alaves heɓi folde Las Palmas loggi 4 e wondude e ndiga e nder dingiral Las Palmas. Malaga ko kañum tigi jaɓɓi Real Sociedad, ko Malaga heɓi folde Real Sociedad loggi 2 e wondude ndiga. FC Gérone ko kañum jaɓɓino FC Barcelone, ko FC Barcelone heɓi folde FC Gérone loggi 2 e wondude ndiga. Ko faati e deggu tiral haa jooni ko Barcelone woni yeeso e jogaade toɓɓe 93, Atlético Madrid woni ɗimmo e jogaade toɓɓe 72, Real Madrid woni tataɓo e jogaade toɓɓe 68, FC Valence woni nayaɓo e jogaade toɓɓe 66, Betis Séville woni joyaɓo e jogaade toɓɓe 56, Villarreal ko kañum tigi woni jeegom e jogaade toɓɓe 51. Ko faati e deggotiral taw kadi ko meilleur buteur haa jooni ko oɗo biyeteeɗo Messi woni yeeso e jogaade bituuji 29, taw kadi o joueur ko toon to équipe Barcelone. Oɗo biyeteeɗo Cristiano Ronaldo ko kañum woni ɗimmo e jogaade bituuji 24, Suarez woni tataɓo e jogaade bituuji 23, taw kadi joueur ko toon to FC Barcelone. Yidde siftinden Cristiano Ronaldo joueur kay ko toon to équipe Real Madrid. A jaaraama Seydi Ba, kaalen tigi haala demi-finale aller Ligue des Champions. Ñande talaata 24 seeɗto woni janngo, Liverpool ma jaɓɓo AS Roma. Ñande alarba 25 seeɗto, Bayern Munich ko kañum tigi jogori jaɓɓaade Real Madrid. Duttol ngol ko ñande 1 e 2 juko. Haa jooni keddotoɗen ko to dowla Europe, kaalen tigi haala demi-finale Europa League jahol ngol. Ko ñande 26 seeɗto, Arsenal ma jaɓɓo Atlético Madrid, Olympique Marseille jaɓɓo Salzbourg. Ceerno Saydou Ba, duttoɗen ko to dowla France, kaalen haala championnat mo dowla France. Ko noon tigi Seydi Soh, Ceerno Gelaajo Soh, sen ngummiima toon to leydi Espagne, njaabanten ko toon to leydi France, kaalen ko faati e Ligue 1 mo dowla France. E ñalngu 34 ɓiijo juɓɓinaadi ñande aljuma, aset e alet. Ñande aljuma ko Dijon huccondirno e Lyon, ko Lyon kay heɓi folde Dijon loggi 5 e wondude e loggi 2. Nantes ko kañum kay jaɓɓino oɗo équipe biyeteeɗo Rennes, ɓe mbaddi ko ɗekki 1 e 1. Ñande aset ko oɗo équipe biyeteeɗo Amiens huccondirno e Strasbourg, ko Amiens kay heɓi folde Strasbourg loggi 3 e wondude e 1. Caen ko kañum yahno haa toon to Metz, ɓe mbaddi ko ɗekki 1 e 1. Angers ko kañum yahno toon to Toulouse, ko Toulouse heɓi folde Angers loggi 2 e wondude e ndiga. Oɗo équipe biyeteeɗo Guingamp ko kañum tigi jaɓɓino Monaco, ko Guingamp heɓi folde Monaco loggi 3 e wondude e loggel gootel. Marseille ko kañum jaɓɓino Lille, Marseille heɓi folde Lille loggi 5 wondude e loggel gootel. Ko faati e deggotiral walla mbiyen kadi classement, haa jooni ko PSG ardi yeeso, ko kañum kadi woni champion ngam jogaade toɓɓe 90. Monaco woni ɗimmo e jogaade toɓɓe 70. Lyon woni tataɓo e jogaade toɓɓe 69. Marseille woni nayaɓo e jogaade toɓɓe 69. Nice woni joyaɓo e jogaade toɓɓe 50. Ko fati e deggotiral meilleur buteur ha joni ko oɗo biteɗo Cavani, ko kañum tigi woni yeeso, taw kadi joueur ko toon to équipe PSG e jogade bituji 25. Oɗo biteɗo Thauvin ko kañum woni ɗimmo e jogade bituji 19, taw kadi joueur ko toon to Marseille. Neymar, joueur ko toon to PSG, ko kañum woni tataɓo e jogade bituji 19. Ceerno Gueladio Sow, ko ɗum ɗo tigi wonno ko tonngunoɗen e kabaruji men coftal ɓalli. Yo jaam Allah hiran en. Amin, Seydi Ba, sen gummima to dowla France, ma en jatigi ha to Italie, kalen haala juncidi. Série A mo dowla Italie, Milan AC ko kañum tigi jaɓɓino Benevent, ko Benevent foli ɓe loggel gotel e ndiga. Cagliari jaɓɓi e Bologne, mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga. Atalanta jaɓɓinomo Torino, ko Atalanta foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Chievo jaɓɓinoma Inter Milan, ko Inter Milan foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Lazio jaɓɓinoma Sampdoria, ko Lazio foli ɓe tigi loggi nayyi e ndiga. Udinese jaɓɓinoma Croton, ko Croton foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Juventus jaɓɓinoma Naples, ko Naples fiiɓe tigi e nder galle maɓɓe loggel gotel e ndiga. Hande jamdi 18 pawdi hojomaji 45, Genoa ma huccitte Hellas Verone. Juventus ko kañum tigi ardi Serie A mo dowla Italie. Ene jogii toɓɓe 85, Naples rewi hen, ne jogii toɓɓe 84, AS Roma toɓɓe 67, Lazio toɓɓe 67, Inter Milan toɓɓe 66. Hellas Verone e Benevent ene tawe tigi e zone de relégation. Sen gummima to dowla Italie, ma en jaa tigi ha to Angleterre, kalen tigi haala juncidi Premier League mo dowla Angleterre. Leicester City ko kañum e Southampton mbaddi ɗekki ndiga e ndiga. West Ham e Liverpool mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi, ɗekki ndiga e ndiga hakkunde Watford e Crystal Palace. Arsenal fi West Ham loggi nayyi e gotel. Stoke City e Burnley mbaddi tigi ko ɗekki gotel e gotel. Manchester City samti tigi Swansea loggi joyyi e ndiga. Classement o ko ni sifori Manchester City ardi ene jogii toɓɓe 90. Manchester United rewi hen, ene jogii toɓɓe 74, rewi hen ko Liverpool no jogii toɓɓe 71, Tottenham no jogii toɓɓe 68, Chelsea no jogii toɓɓe 63, Arsenal no jogii toɓɓe 57. To les les to ene tawe toon tigi Stoke City e West Ham. Ha joni ko to dowla Angleterre kalen tigi, keddotoɗen kalen tigi haala oɗo petto o ngana biyeteɗo Mohamed Salah. O toɗɗama tigi hande hanki wonde kanko woni petto ɓurɗo ngardude e dowla Angleterre ko fate Liga mo dowla Angleterre. O lomti noon ko Golomo Kante mo ganduɗa wonde fettanno ko to Chelsea. Musidɓe tedduɓe, ko oɗo kabaru tigi jogorɗen uddirde kumpital men hande. So weli Allah, kabaruji men mawde ma Ceerno Saydou Ba aran hen, aran en hen kabaruji men noon, ko ɗo kaɗata ɗo e nden. Yo jaam Allah jogo mon, jogo min, gonen e jaam.